gonɗen ɗo koye ziyara ceerno men ceerno Aliou ceerno Yero Bal ɗo e wuuro meɗen Guijilo en kuccidirɗo e ceerno Mouhamadoul Siraji Anne taw kadi o haalane en holno ziyara o yaari kam ceerno Mouhamadoul Siraji Anne ceerno Mouhamadoul Siraji bisimilla eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe bandiraɓe aduna o onon fof on calminama on juurama on beltanama on ñaganama Allah moƴƴere e alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah en jetti joom télé o en jetti kadi liggotoɓe hen ɓe fof ko adi fof ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne omo weeli haalde kadi omo weeɓi haalde kadi o sattani haalde nde wonno ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne o jibinako e wuuro no wiye Guijilon ko ɗon o wuuri ko ɗon o mawni ko ɗon kadi o fuɗɗi jangde ɗo bammakko ceerno Yero Bal Anne Fouta fof ene andi ceerno Yero Bal Anne so wiyama ceerno Yero Bal Anne ma haqqillaji duttoto Ciloñ wono ceerno Hamme Baba Talla on ganduɗa ko almudo ceerno Yero Bal Anne hande ɗo yimɓe mbiyata ko université Fouta ƴogi koye Guijilon on ceerno Yero Bal Anne kañum jibini ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne kañum woni kodde makko ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne ko rajulun salihun ko gorko moƴƴo mo Allah moƴƴini nde wonno so Allah heɓori moƴƴande jiyaɗo mum o waɗata ɗum ko moƴƴo ko laɗif e inde Allah wiyetende laɗif ko neɗɗo newiɗo ko neɗɗo mo ganduɗa kewɗo jaam ko neɗɗo kadi noddowo jaam ko neɗɗo kadi jiɗɗo kawral ko neɗɗo kadi jiɗɗo beldal e nder wuuro makko ngo o jibina o mawni o wuuri ko jaam tan o wondiri e mabɓe ko jaam tan kadi o holliɓe o hollani ɓe so wona dinul islam e sunna annabi sallllahu alayhi wa sallam e tariqatu cheikhana Ahmad Tijani radiallahu taala anhu ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne ko almudo ceerno Hamme Baba Talla to banggue bindi kono ko almudo ceerno Alhaji Mouhammad Saidou Ba to banggue tarbiya ko almudo kadi ceerno Ahmad Baro to Mbour e ko rajulun kadi wari un ko gorko kulɗo Allah ko zahid duuɗiɗo aduna yimɓe fof ene gandi ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne aduna wonano haaju makko sinno aduna wonno haaju makko hande en yiyanno changement ji mawɗi kono ko Allah ene laaɗo muɗum jangguinde Qur'ana e jangguinde sariya e jangguinde dendagal gande ko ɗum woni ko wurno koye ɗum o wonno ha Allah waɗi o dañi lomtoji ɗi ganduɗa ene lomtomo hen hono ɓesgu makko jotti e duɗal ngal joguiti duɗal ngal ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne ko jinnoɗo cheikhana Ahmad Tijani radiallahu taala anhu ha sa kala nde aljuma yonti somo yaaha juma walla somo arta juma o yimante ko innal karamati mo ceerno cheikh yuma kanli to dumga wadno ɗum ko seedam fagal wonde ko jiɗɗo cheikhana Ahmad Tijani radiallahu taala anhu ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne ko gando alhamdulillahi rabbil alamin masala meeɗa jiibade e Guijilon nawa banggue goɗɗo kala masala gonnoɗo e Guijilon walla garnoɗo ɗo walla mo tawa ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne ñaawi masala o te kadi seeranɓe Fouta fof ndendi kawra e masala mo ñaawi o jaada e makko ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne ko beldunoɗo e dendagal seeranɓe Fouta fof ene jinnomo ene korsinnomo sababude fawde fela makko e fela nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e wurtindemo lawol cheikhana Ahmad Tijani radiallahu taala anhu ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne alhamdulillahi rabbil alamin ko jankiniɗo ko neɗɗo mo ganduɗa ko jankiniɗo kala neɗɗo omo rokki ɗum gueɗal muɗum nela sallah sallam o wino atawadu o wi atawadu la yazidu l abdu illa rifatan tawada ya ibadallahi o wino bandiraɓe yankinade ɓeydata maccude Allah so wona nawde ɗum dow kanko ko jankininoɗo no feewi kanko ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne e khulasatul qawli kanko ceerno Aliou ceerno Yero Bal Anne o wuuri e Guijilon ha o yalti aduna o meeɗa jogodade ɗo e hay goto caɗele neɗɗo fof yiɗan ɗum ko jaam ko jiɗɗo miskineɓe ko jiɗɗo alyatimeɓe ceerno Aliou Yero Bal Anne ko kewnoɗo jurum e bandiko en ko dendinnoɗo dendagal famille o
fof o waɗi ɗumen gotum kamɓe fof ɓe jiidima e baaba ɓe gondi ɓe jaggodiri ɓe gollodi ɓe jaadi e laawol Allah e laawol nelaɗo Allah e laawol cheikhana ahmada tidiane radiallahu taala anhu ɗum noon on ziyara gonnoɗen hannde ene wayno ziyara o gasi e dow jaam o waɗama e dow jaam sarifaɓe gaari hilifaɓe diine gaari ene wayno presse o laamu ari yimɓe foof gaari alhamdulillahi rabbil alamin notitade e ziyara o sikke ala ziyara o ɗo gonɗen ɗo ene wayno o duwama o sakama e dow jaam ko jaam tan kewiɗo ala ko kewiɗo so wona jaam e ɓuural e ɓeydare khalifa o ceerno alhaji aliou eɗen ñagonomo Allah balɗe juuɗe e battane moƴƴe kanko e miñiraɓe makko kamɓe fof ɓe duwima ɓe duwonima julɓe fof o duwima o duwonima julɓe fof yo Allah jaabu du'a o yo Allah jaabu du'a o yo Allah hokken kadi tawtorede o saaha mo wuuri bijahi sayyidil wujudi wa alami shuhudi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam astawdi'ukum allahu dumtum fi amanillahi wa kullu amin wa antum bi alfi khairin assalamu aleykum wa rahmatullah musidɗo mon guiɗo mon Mouhamadou Siraji Anne ɗo e Guijlon.